Adama Sy. Ko hombo wonɗa convaincu? E gooto mi alaa convaincude. Min ko problème gooto tun lan sogiri. Nenan ko ma ayeno ɓe ni lan ko to mi seedo e mini. Kala ko mi yahata e waɗi mini. Ko honɗum woni mini? Suba ɗum ɗo watto ni. Fure no wowla? Avant que ɓe maayo, aɗo e ɓe maayo. A tooñude neene ma ɗon. Ɗon a tooñi neene ma. Iddi wonɗa wolde ɗi, malaykaajo winday ɗo, naɓa junuubu. A tooñi. So gayni ɗo wolugol, nan mari bonde ko honto? Mi alana. Adama Sy. Ko ɗaɓɓugol golle mi yuru. Golle honɗum ɗaɓɓata? Ɗi mi annda fii mum. Yalta, c'est-à-dire min miɗa waddi hoore ma ɓay an tun, c'est que ko an jombi hoore ma quoi. Ko ɗum ka? Mawɓe fof ko jooɗi. Mi jooɗi. Ɓe joɗɗini lan, ɓe joɗɗini on. Accee fii Allah. Accee fii Allah, ko honto wawata yaade ka mi annda min mo. Ko ɗaɓɓugol golle lewru mi wuna. Onon kadi. Golle honɗum? Golle lewru. Mi heɓi. Golle lewru honto? Golle lewru hakkude en Allah na pagayi mon. Na pagayi honto, golle lewru honɗum? Depuis wonduɗen ko suudu ɗo jombuɗon lanaade. Hari mi fenani yande wootere. Mi hari mi soki baafe an nden fof, hannde a naata. Awa, ko honɗum non ɓe wi? Golle ko mi yeɓi kon. Si na jannguɗo ho ɓe ɗettata. Ɓay non Allah waɗi min nan janngi nan fini nan faami. Ko ko suba on ni ɓe faami. Adama Sira. Ɗaɓɓangol golle. Oya. A jiwo. Fotirɗo ɗi cellen bellen, wattoɗa sugu koy. Pasalooje ma ɗe yalta ka yaasi. Yaa ton gollugol ne. Koto bada. Ni ni sa ye golle ɗaɓɓugol. Ko ya ɓorno moƴƴa. Ko ɗum patron ɓe ɓen convaincoto. Ma sa ɓorno ni kene ɓorno mi yandi sa. Ko convainco? Patron jo convaincata ɓe ngwa. Mi faala a gollata ni ya. Ko debbo gol mi golla. Mi tawa, subhanallah. Min go min mitti. Min ɓe golle. A yalti. Joni ara mi. Nene ma natali golle. Baba ma natali. Min modi ma mi natali. Hey, ko mi simple jasuru kat kare min. Mi waɗay mane buru yagal ñande heɓi ñaama si ala. Joni a be, joni a gayna si. Mi watta ɗum. Min ɗo. Awa mi watta. Golle, golle ɗen le. Hey. Minun ni golle ɗe ɓe ni lan. Ƴette mi ala. Min ni Allah basito. Anani? Allah basito ɗon. Ɓayle ɗen golle ɗo mi ye. Sa yehi, haray moɓu yaha. Si mi ronti yaade ka bappa ma mi hollita ɓe. Min na Adama Sira min minike e ngal kadi. 1 million 200 ko ɓe Si no faala ɓe yoɓete 1 milliard. Mi waɗata ɗi. Golle mi gollata. A gollata. Mi yaha mi waɗa golle. Toujours mi ara mi waɗa. Ɗe ɗon golle le mi waɗa. Kan. Mi nodda joni bappa ma. Nani? Are joni. Hande na marani on golle. Min enen ɗiɗo. Ɗiɗo soki saabi am. Siɗa faala. Yo, yo. Siɗa faala na robu nuy watta. Convainca ka gollata ɗo ya wattoɗa peppeti oy ay pastalo. Hey, hey. Dari ay. Yo, mi watta ɗum. Si miɗo waɗa ɗum Allah, mi watta. Allah boy a nani ɗon. Mi ƴetta ɓengu am mi jonnake. Wo naata golle balle o jelu. Golle. E a waɗa golle mon no moƴƴi. Mi waɗata ɗen golle. Min, mi natta e cuuɗi, acci tan hannde. Ñande memuɗa ala wo aray no woodi ko wiisuɗa. Ayi an Adama Sira. Adama Sira. Adama Sira. Golle mbobo gorko. Awa ɗe golle welima dey. Jamfano, mi watta jamfano e mum, mi yehi. Jamfano e golle ɗe. Kono o kiikalaajo no hulɓinini. Ɓale ɗen golle ɗon. Ko ma mi yaa ɗen golle ɗon. Parce que on suka ɗon ko waawi, ko o mawɗo ɗo wawanta lan no fekkere ɗum. O ɗon, mi alaa goye haala. Abi. Ay, joni ɗum mi ayi mi. Programme o mi addi jemma, parce que ari lan occupé moƴƴa. Ok. Hari ko fii ko haalanɗa lan. Kono wiwɗa. Mi jaɓi ɓalla waɗi ko fii dewgal sumne. Wow. Ay ɗo min, an ko ɗum ɗo to wallata lan quoi, en fait, a weltina lan ɓerde. Hannde ko mi jooɗi ɗo ko mi welti ɓuri ma. Parce que ko fii dewgal a haalanɗa lan, na fii ko boni. Anndi noon ko ɓurla enquête de ari, a meeɗi miijitagol. Ko anndi ɗum ɗo. Ay, kila mi haalan ma ɗum, ça fait des semaines, c'est na moani. No ko fii dewgal ni. Donc, so goɗɗo haalaniima fii mariage, ɗo duwa miijitaade moƴƴa. Ɗum ɗo na yawgol ha e hannde, arta janngo. An tigi ɗi nande ɗum ɗo watta. C'est vrai, c'est vrai. Donc, fii mariage on, ɗum ɗo t'inquiète pour ça, mi jaɓi. Ah, mi kadi ɗo ɓay tun a accepti. Donc, ko en tinno piiji ɗin quoi, piiji faaji no ten tinna. Kono ya waɗa mariage on, ndaare no moƴƴinira kaydiji ma ɗin. Waɗen belle quoi. Wayi, ok. E hoore ɗum kadi, hari mi eggitima haalangol. Anndi mi famille amen o, ko mi woni hoore maɓɓe. Faami? Ko min gollata, addana famille on fof dépense. Faami? Na naati golle. Ɗen golle noon, wonde mi waɗe toon une semaine, wonde ko 2 semaines mi waɗata ɗon, si mi yilto ko amen. Mi waɗa ko amen 3 jours, après mi retourno kadi ko golle. Donc, si anndi ɗa yiɗi lam, fii an no waalano ma, fii Allah bébé ko ya jaɓanan ɗum ɗon. Déjà, mi continue golle ɗen. Na e waɗu haalande lan golle ma, mi salaaki, anndi golle fof no moƴƴi kadi quoi. Ami si a golli, si resisa, a faami ka. Kono ko ɗum e golle wonɗa e waɗde? Ko golle leydi. Genre, ko min e debbo woni gollidude. Qu'est-ce que tu travailles en fait? Tu fais quel boulot? Ko restaurant woni men gollude, façon ñaameteeji ɗi fof. Restaurant. Restaurant. Patron jon noon ɓaynaami feno min mo hooli lan moƴƴano. Parce que buɗɗin ko min gérata. Ñaameteeji ɗin ko min sagu makko. En tout cas ko min kippata nder restaurant o fof, min moƴƴina ñaameteeji ɗin haa moƴƴa, mbuɗɗin fof. Ko ɗum o innata lan, parce que min ko hari ɓaynaami feno 3 semaines wonde ñaade noon. Mais depuis wiɗa yiɗa faalana, mi yetto mi haalanimo ɗum ɗon wonde watti problème ala. Wona wawi continue gol golle ɗen. Mi hoore ɗum. Ko inni lan ko 2 semaines noon ko mami haala toon, ko mami haala. Non, là, exception. Là. Jaɓanan ɗum. Wa, écoute, anndi, tu m'as proposé. Tu m'écoutes d'abord. Ok, je t'écoute alors. A jentoto lan mi explique min kadi mi annda way qu'est-ce que tu fais, ko honɗum ça t'apporte quoi. Parce que a wata waɗde ɗe golle ko tawata ko bonnata hakkunde men quoi en fait. Yes. Non, ko anndi ko yo si anndi a faami. Donc moi je t'ai demandé a wi lan ko restaurant. Car tu m'as expliqué. Oui, oui. Je prends ce que je veux. Et si un jour ɗon fof on diminue quand même les jours. A faami, ɗuyte jour jeɗi. Parce que anndi min fayda lagine min, naa mo kala mo mi yiyata mi hoolo quoi. Ɗum noon de, faami. Gonga wiɗa. Si tawi mi ari min alan faalama, na noon kadi ya waɗu piiji go manière ji gono toon. Subhanallah. Faami. Moi, je suis pas n'importe. Non, moi, je vais regarder. Non, non, daren. Faami. Je vais réfléchir. Ok. Je vais bien réfléchir de ce que tu m'as dit. Ok. Après, de toute façon, je te dirai quoi. Ok. Joni mi nani ko wiɗa. Quand même, les jours que tu as dit là, c'est trop. 2 ou 3 semaines, quand même, c'est trop. Bébé, fii Allah mi faama ɗum. Non, non, ko hunde woni quoi, na mi sali. Mi salaaki. Ɗa wonde a salaaki. Écoute, maintenant, ko woni yo, quand je réfléchis, je te dirai. Ok, mi faami ko wiɗa. Mais c'est pas un problème. Joni est-ce que une semaine noon jaɓana mi ara mi waɗa ko ma 3 jours, après mi yaltito ko golle. Pas de souci. A faami. Ko min ma ko la miiji karu sa. Faami. Eh? Sirajo? Non. Awa. Non, ɓay mi yima ɗo haaju sotti. Haaju sottay. Hakkunde an Yalla, na yiwno kara ya natuɗa oya. An mo wawi defude toori. Oya moƴƴa noon. Na ala toon. Jam tum alle. Yettude Allah. Eyi jam. Kono amuti. Ah, mi soppitike kadi. A joni ɗa wadde buuseyagal ngal. Miɗo wadde ɗum seeɗa seeɗa. Ɗum ko woni nakkitini. Wallahi, Sirajo. Anndi ni nayi iwayɗe e sefure ɗo joni ɓurɗi ɗin ala poids. C'est-à-dire ɓe soppi leɗɗe ɗen fof, ɓe soppi ɗum nangen ɗuɗi daabeji ɗin joni anndi si huɗo kon yaltali. Ko honno piiji ɗin manno ko? Kongu fof wontata. Awa. Ay, ko Mon Sirajo? Non. Haray sago Allah sago ma. Miɗo faalano ye yiidu guraadu moƴƴo. A yiiran bada. Ko fii sonnaajo am on ɓeyngu. No min wondiri noon, c'est-à-dire ko nde goɗɗo e moodi mum waawata wondude. Ɓeyngu an, o sattinanay lan, o keeranay lan, o daɗo, o dankaranno, o wi'anmi ko bee, ko bee, ko bee, ko o wi'i wo ko ɗum. Ɓeyngu an min si jemma on welay, mi sooday gerto woodi alaa. Ko watti e mum kadi kala ko mi jonni mo, kanko hino fanɗi. Bada, bada o. Goɗɗo waawata wondirde non e ɓeyngu. Non, anndi min, ko mi sisata kon c'est correct. A faami? Mi anndi, kono, voilà. Kono, jooni non ko ya walla ɓay Allah fottindini en ɗo. Miɗo iwa ni kara ya natu. Anndi ɓay mo waawi toori, mi yehi to mi yari tooriyal no mo waawi ɗum. Jooni ɗo, jooni ɗo, si mi inni mi jombitay, mi waawata jombugol ɗiɗo. Mi alaa moyen. Si mi inni mi jombay ɗiɗo ɗi ni, mi sonjoto, mi lettoto. Pellet. A faami? Hakkunde Allah letto. Jooni ko mi faala, ko ya wallan. Ma an tigiri walla waɗa déplacé, yaha yewtana lan mo ka suudu toon, tu vas parler avec mon femme là. Fii o wonu. Mi ndaara mi ñeeñina haa si taway O ɗettanay lan reedu. Anndi ko Bada, Bada, abbo. Toi, tu es un mari. Et ta femme, c'est ta femme. A faami? Min ɗo ni ɓeyngu am. Mo teddini lan. A faami? Sa inni lan ɓeyngu ma teddinaama, mi waawata hoolaade ɓay parce que min mo teddini lan. Jooni non waawi wonde juɓɓen fof kadi. Moodi, ah, Allah giɗo. Ah, non. C'est parler si miɗo wowlande ma faamu ko mi wonma yewtude kon. Mi wii min ɓeyngu am o alanaa lan respect la un. La deux, si jemma o welay, min o mi sooday gerto. Woodi alaa. La trois, kala ko mi jonni mo, ino fanɗi. La quatre, abbolan. Écoute. So vraiment mi weltike moƴƴa, mi billahi. Vraiment e alaa kama ɗon kanka de. Kono. Jooni no mi anndaa, est-ce que faɓɓi janngo mi arata? Parce que tanti yam no fidde trop. Faɓɓi janngo, est-ce que ɗanga? Parce que goreejo on dola arande, mi yaha nokku goo quoi. Mais. Awa, gasa le jeudi, le samedi. Samedi ara. Samedi. Samedi, est-ce que woɗɗa? Samedi woɗɗa ɗum. Woɗɗani lan de. Aya wotina hoore ma gayna kadi haalugo piiji goto. Kono min ɗo mum. On mbawa e sukula kalgo. Dal no sukira. Non, mi ala woɗɗude. Dadi bandi ne, e yaasike e haala. Bandi ala. Bandi. Kono men ɗo e taala. Kono wa jogo sako. Aɗa mari problème ji trop non, billahi. Et puis nan ɓen kadi annda monsieur. Nge wuli de, nge wuli ñaat. Parce que hannde weetoraade, parce que si tawi ɗon hannde tantiya, ma kawan. Kono na duwa ɗon defude ga. Ɗon duwa defude, kono si ene, na duwa lan defande de, addanala. Kono honɗum ni? On a plan, jeeɗo maalo ko, c'est sûr quoi. Anda wiide ɓay neemaala ko arɗa. Ɗin piiji ɗon fof jooni mettitiiɓe. Non, jamais. Anndi menen ton fayda. Ko ɗum min ñaamata itte ɗum ko yeeso ƴaari ira. So wara ngele, jooni ma en dan, na suudu no ɗon hari wudere amen ne poora. Ne fiyo no? Tanti yam. Tabata bornoro ɗon. Ɓe wara e lam mokko. Kamɓe sago maɓɓe koye mi buumo, ya na e mi tiggogo koye mi buumo. Tanti yam. Na, na, fi siècle wonɗen ni. On doit s'amuser. Ou bien? Kawan jaɓata ɗum. Jooni. Oh non, non, parce que min a waɗa e retrait ko compte non. Ah, jooni. A waɗa e 200 000. Jooni haa ɗo ɗo ko to goɗɗo yanta wudi hen, parce que nani jamaanu woodi trop. Jooni yaw, mi arta Allah. Oh, voilà. Ya, vraiment mi weltike moƴƴa. Jooni o. On se soir. Ok, merci. Awa. Goɗɗo kadi wonɗo. Sofiɗa.